Hajja. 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 He Allah giɗo. Ene a wata wottirde nde innde an doy. Ko honɗum wonɗaa lan noddirde ni? Kono Honɗum? Ndiyam mi yara. Kappe ma ɗe mbuutu ka ko ndu waɗi? La Moussa. La Moussa ɗo moƴƴano. Kono ndiyam mi yara. Kala sukude ko min gollowo an ko nder suudu. Hey kayo Jallo veste. Hey gako an hey. Mi ronki han e daande ko haarata kon ko laakara woni. A faami? Cappe ma ɗe mbuuta wata e manadere ma ya sokko ndiyan ɗan hiɗa noddalan Hajja Hajja. Allô? Oui, bébé. Ah, ok. Hôtel on to? Ah, ouais. Ok. Ñande nodditirɗa lan miɗo fokkiti haaju jam kataji ma ɗi. Kataji ma ɗi. Entrez, entrez. Naate. Kombe. Kombe. Naate. Walle men ɗo, walle men. Salamu. Walle lan ɗo. Jallo veste. Walle lan ɗo. Ko mi nawnuɗo wonɗa hede ɗo, ko mi nawnu. Koni ko jam? Abe, ok, a yalli. Kono woni moodi o? Ko min woni moodi makko. Koni ko jam? Non, ko ɗa mi tawi mo waɗɗa ɗum, mi annda ko accident, kono mi tawi mo waali, mi tawi mo ƴetti mi arta. Wallahi. Ko ni ɗum? Ko ni rek, ni mi tawri mo. Mi sikku na goɗɗo waɗi mo goɗɗum. Non, non. Mi annda, ko ni mi tawri mo. Awa, on jaaraama buy. Ok. Kala ɓeydan ma fi, on nani? Amin. E babi mari. Jallo veste. Ko honɗum waɗi? Ko honɗum heɓu ma? Hi? Ko honɗum won ma e muusude? Hi? Ko honɗum waɗoyɗa? Ko honɗum waɗu ma? Ko tension mi neɓi lan kala wata. Kadi ade ɗon boni mi wawata yaade hande kadi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nde heɓuɗa tension min mi annda. Ko honɗum warruɗa ɗum an? Habbo mi nodda kawtal ngal laaɓi na'ama ka laptaani. Jallo veste. Jallo veste. Fii Allah ar walla no mimmo. Habbo mi mali. Jallo veste. Docteur jon addi analyse ji ma ɗin fof. O inni wo koyɗe ma ɗen, ɗe ɗo ɗe wata ndikkude aduna. Min noon naa ɗum noon kadi ma pillande plus. Ko tawi kon kadi wo a heɓataa kadi hannde kadi. Wo a heɓataa hannde kadi. Donc, ko ɗum min ɓuri lan maapinde. Tuma goɗɗo woni haa nawi, hara alaa ɓiɗɗo. En fof ɗen anndi, si goɗɗo hewti état ji goo, si nawi, surtout no wondiɗaa ni alaa koyɗe. Ko mo marɗaa ko danko ma sa nawi. Hi? Ko mo marɗaa ko danko ma sa nawi. Peut-être que sa heɓayno ɓiɗɗo, je pouvais comprendre. Kono docteur de wo koyɗe ma ɗen ndikkata, ɓiɗɗo kadi a heɓata. Hajja ko mi yewtayno ma. Min nama aduna ko hanki e hannde e janngo. Hay gooto anndaa ko feƴƴata janngo. A nanaali, a jaɓaali. A nanaali ɗum few, a jaɓaali ɗum. A sikkuno mi maaye, ko honɗum woni a waɗaali lan, Hajja? Jallo Veste, fii Allah yaafano lan. Min miɗo yaafani ma. Ko feƴƴi kon feƴƴi. Min miɗo yaafani ma. Manki si Allah yaafanto ma. Mi sikku naa mi waɗu ma ɗum ɗo ko Allah. Kala ko goɗɗo waɗata, miigito Allah no woodi. Walla mi jooɗo fii Allah. Mi alaa walde ma jooɗɗa. Waalo ɗon. Mi yewtana ko mi yewtana ko. Haray ko watti e ɗum teddungal e ma. Mi jombi. Ɗo ɓeydi. Ko hanki kiiki ɗo hewti. Parce que no wona woniri o si miigitike seeɗa. Sukan ko mi ƴetta mi natta ka mon. Hara miigiti seeɗa ni ko mi ƴetta mi natta ka mon. Kono en fotata. Si a waɗaama goɗɗum a yottike, an waɗa ɗon e waɗɗon hara en fof on foti. Min en fotata, Hajja. Ka ɓeyngu an dewgal laaɓungal, dewgal sunna e farla mi jombu ma. An sa anndaano ɗum, min miɗo anndi ɗum haa jooni. Hajja, luttaaka, luttaako mi haalana ma. Ko woni tun, mi raɗataako ma, mi piyataa ma, mi yennataa ma. A wonda e ko wonduɗaa, kono sabu ma, haɗataa mi jomba. Jallo Veste. Jallo Veste, ko fii mi alaa koyɗe jombanɗaa. E Jallo Veste. Mi sikkuno ko waɗ maa kon fof a muññanto lan hara. Jooni a alaa koyɗe. A inni ko fii alaa koyɗe haɗi mi jombira. Annda jooni ɗa wakkili wonira ni, mi wonira ni hara e gooto men alaa ɓiɗɗo. Luttiren ni. Hi? A faalay luttir ni? Allah fii Allah maaɗa. Chérie. Walla mi hetta koyɗe am ɗen. Ko ɗo mi hattinoo jombude. Faami. Faami. Kono vraiment, a lutta ko min feƴƴinaali min e o. Lutta. Kono biyum gootum mi alanta ma, chérie. Anndi min mi araa ɗo fii dankagol yimɓe. Mi anndaa de ko woni hakkundeeji mon. Mais mi waawataa dankaade nawnuɗo. Parce que mi yii ɓeyngu maa ɗo o waawataa yaade. A faami? A yahay golle. Ko men ɗiɗo wonta ɗo. Ɗo e jamaa o innde lan boni ma goɗɗum. Ko soit adda musiɗɗo makko danka mo ɓay ko ɓeyngu ma minata yaara ɗo mo. Ma goɗɗum go kono mi fenantaa mo. Mi yahataa e nokku go mi yara ka dewgal an e dankagol yimɓe. Ɗum ɗo mi fenantaa mo. Ça, t'as raison. Ɗum ɗo na mari goonga selluka. Mi waata obligé de ma yaa danko. Ça, je ne le ferai jamais, hein. Ça, je vais pas te mentir. Ko mi torto ma noon mi jeeja ma. Ah, kala ko wawɗa ko waɗirde fii Allah e hooti annabiijo, so tawi ɗa waawi mo waɗande waɗu. So tawi a waata waɗde, accu ɗo. Mi waawata, fenantaa ma, ko mi waawata ko mi fuɗɗotaako. Ok. Hajja, hoɗo ko ɓeyngu an ni. An ka wonɗa ɗo Allah joƴƴinii ma, na min na an na goɗɗo, ko Allah. Hay ko Allah waɗi. Min kadi kam mi wonno ɗon ko Allah waɗa, Allah addiri lan ni hannde. An kadi yo Allah jonte cellal ma ngal. Kono mi annda tun piyun gootum. Mo bee ko miiji wo ko ɗum Allah jontata ɗum. Mo bee ko sanki wo ko ɗum o remata. Min mi sikkuno hannde Hajja aɗa États-Unis. Mi ɓeccirino ma laara ka mi haalana ko fala ma. Jallo Veste. Eh, Jallo Veste. Konto de ka restaurant inɗa ka non? Ka restaurant ka. Awa, o non ko moodi an ni, o mon ɗa mawlude ɗon. O. A ñaami ɗe pizzaje ɓen, ɗe weli ka? No weli moƴƴa non. Ko restaurant préféré an on. Ah bon? Tu vas aimer. Jallo Veste ka. Il n'y a pas de problème. Tu sais que je t'aime, non? On va aller ce soir, hein? Ouais, kono vraiment, la vie nous réserve beaucoup de choses. Plein de surprises. Il y aura plein de surprises aussi à la maison. Ça, c'est sûr. Donc, chérie, e yatande ka taw fof ɗen seeɗa. Tu me manques. Je t'aime fort. Jallo Veste. Jallo Veste ka.